tare bibbe fulbe andu dine ma fedde heblo sukabe afrika ta kusan yoni to barkewi to wali jangtan to siwe to rewoyel to matam ton nawela to demmankani to chilogno to ngijilono to sadela to ali wure to kedele to wudurum to njofan to silla jongto to jalam to ko to boyinaji ko on ta kusana jula ha to ndulumaji dembe e ndulumaji funebe kala ko on ta kusana jula ha e der galle cerno aliu cham to wursogi e ko tari dum kala en jia e gardindi kabruji men to leydi mauritani fedde union open yaltini ballal ngal millionaji tati piccalla jiegom taw ko khalisa ugu ya ballal faade e jaya nobe taw ko yolari wonnondu e der falde gidimaga to leydi senegal khalifa sal jaltudo ko boyani e der kasoji ribisto wadi njillu makko nyalawma hanki on e der galleji khalifaji dine o yettima galle umarien to cierno madani tal ko non kadi o yettima galle layenen bismimo ton ko cierno sherifa mamadou lamina lahim to leydi mali bila militaire uji wasno be pital men e walde wannonde to bulli kesim hollirama tigi bila o beedi man o feewi e nyalawma hande o e be jara e chapande tato e jetato militaire barde hen na fitane muduma to leydi cote d'ivoire jaka mangua ko ciko horejo landa pdci ko kanyum kadi woni president de conseil régional diwan mum o wi'a mo nyaaw tawnodo kabirde kewdem taw ko kabirde gera der galle mum o nyaawama hanki o tanyanama o mo lelo duubi joyi e kasso o mo yoba amanda kadi de millionaji joyi a français fam to leydi cameroun paul abia ko horejo leydi ndi o yambirinde ujunde temmedde tato e chapantato e tato dembaado taw ko anglophone nabe no ngoppite ko buri yawde e yaccade to leydi niger men no be wonde president yi afrika mbadi batu men be joddima e mamadou issoufou e dera nyame lamor go leydi ndi yidde mabbe non ko faati riwtude kala kene wi 3e mandat e memtade tournorde leydi ndi e classe de dele ndi afrika e kala saham to leydi burkina faso fedde 5 sahel tafam taw ko fedde didi bere den fedde non ko pelle joy taw ko pelle cebbitide kany men dendini se meji men tafinde do fedde 8e 5 sahel mbele na bawa haptade fedde 5 sahel rendimbe se meji mum enam to leydi afrique du sud mohammed bouhari ko horejo leydi afrique du sud le horejo leydi nigeria o ma tawe jillu makko gollal jillu cihla galgu balle tati e dera afrique du sud bismillah mona kettuki hoto ngodde joni jaanyo den Kettode kaburu timon edengal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube heden gone aljuma nayya lewru octobre hitade ujunnaaji didi e sappo ya jena ya kabruuji men e demgal pulare sawte he ko musidde mon sehil mon ghali abuba honono mbirunde ne ngardindi kabruuji men ko to leydi mauritani pudotdana e dara leydi mauritani non ko suka senegal najo goto biyetedo yiba ba tawa tigi en tawa en mayi e dara wuro witengo zoirat ko wuro tawtengo de der leydi mauritani en tawe non ujunere kilometre hakuna meme e der wuro nakchotam kanko dutido onon tawama makko tigi carte makko d'identité e carte makko henon wada tigi inde makko o wite ko yiba o yettete ko ba o jiya o jibina ko gila nyande 10 lewru février 1995 topodoro balde nay joni non ko wasi fitano makko ko no gila den o do sa joni mo tawe tigi e der morgo mo wuro ngo hopital mo zoirada hollirama non lamu ngu non holliri di balde nay hande non ko sanki faade odo saha joni ala fofa mobe ji taw ko kureji makko wala sehla makko biiden andi mom ko buri hamnade kay hay ambassade leydi mauritanie senegal taw tebe der leydi mauritanie ha e odo saha joni nana muudi mun ko en deji haydara ala ko kaadi hen labu ngonon holleri do e bande seeda so tawi kay ala arbe kay heptin be mo yobe gandu ko birnetedo do e der leydi mauritanie ha joni ko leydi he keddoren honono mbirunde ne gardindi kabruuji men fedde union européenne ben nani juure e jifaji ben yaltini
copperaje kene gi me ha 3,6 millions taw ko limore khalisa kesso o dena copperaje non ko ngam ene gi me tigin ha 90000 capande jena e ujunere taw ko khalisa euro dum non ko balal kambe ko balal mabbe kambe fedde inyo opnd faade e gidi maganabe taw kadi ko hemnobe chadele taw ko chadele yo raylu yo layru e toboji bannodi tona ko den gal balal non ma walu tigibe do witebe croix rouge tawtebe ender lidi mauritani gal balal non ma walu be kay hebdebe ngura e hebdebe dijjata ko ndiyam laabda woni ko wite l'eau potable ha ko fati e medicamaji e ko fati e chaleje e tillisaji kala e ko fati kadi e ko wite assainissement taw kadi ko to bangue labal wonande ben yimbe taw ko besngu tawtebe ender gidi magam holrama non gallo balal non wana gidi maganabe kala gal jofi tan ko yimbe taw kadi ko hebbe ko tiskabe tigi jayanobe e toboji bannodi tona ha joni ko leydi mauritani keddorden laamu leydi ndibe kolleri tigi wonde e boyata e odo saha joni boyata tigi do e tan mayde hitane dem ma gu fadde sappo e jeedidi officier taw ko officier supérieur woni tigi dadibe be martaba tawdo ma nja ko wilte alterata woni foftere mumena ko buri hewde be non sappo jeedido yahobe alterata ko buri hewde mabbe ko gollotobe taw kadi ko gollotobe e wadabe attaché militaire e ndera ambassade ruji leydi mauritani taw teedi ciagal leydi be kolleri kadi ene wadi e mabbe kadi taw ko hakimaabe woni tigi wite le chef d'arrondissement tawtebe ha tinte chef d'arrondissement ngodo wuro witengo boule noir e chef d'arrondissement wala mbien akima ngodo wuro witengo mu am ngara be do dido kayna kanyume addibe den di gure ko yahobe ko wilte alterata ko be non goni be do yahobe alterata sappo jeedido ko be na goni be do hono colonel mohammed lamine hamma khatar on ko attaché militaire to leydi algérie colonel malaini wala habiba allah on ko attaché militaire to peken hono colonel souleymane mahfouz cheikh ahmed ko attaché militaire to khartoum colonel salika wul sidi mohammed on ko attaché militaire adjoint to madrid hono colonel mohammed fadil mariam sidi on ko goloto ko ministère de la défense nationale hono colonel ahmed mohammed lefdi lafdil on ko attaché militaire adjoint to ankara hono colonel mustapha sidi ali taleb on ko représentant national au siège de l'alliance islamique pour la lutte contre le terrorisme hono colonel mohammed america demba on ko section hydrocarbure à la direction des matériels goloto hono lieutenant colonel sherifa ahmed moulay on ko hakim boule noir hono lieutenant colonel usselmu hamoumi ibrahima on woni tigi koto école nationale de l'état major koto na golata lieutenant colonel mohammed mahmoud fadel hakim fadel on ko akima ngodo wuro bietengo mu am ngara hono lieutenant colonel Barahima Wula Youssef on goloto ko direction générale de la sûreté extérieure et de la documentation hono lieutenant colonel Mohamed Abdourahmani Mustapha on goloto ko direction générale de la sûreté et de la documentation lieutenant colonel Mohamed El Mokhtar on ko inspection générale des forces armées et de la sûreté en mission à l'extérieur hono lieutenant colonel Mohamed Abdallah Mohamed Mahmoud Barahmed Ahmed Barka on ko inspection générale des forces armées ko tona goloto lieutenant colonel Mohamed Salek Al Vokay on ko au ministère de défense nationale ko tona goloto hono colonel Fadel Mariam Sidi on goloto ko ministère de la défense nationale ko beedo woni sappo jeedidi taw ko dadibe be hinde martabaji todi woni officier ji supérieur kanyum woni daminibe yaade alterate ko boyani ko e wi hono laamu ngu holliri ha joni ko leydi mauritani kedden ciagal nonde jagoddo leydi ndi kalfinaado ko faate islam e ko faate jangde sharia woni tigi enseignement original ciagal nde wonno batakeji makko e oto aljuma faade dendangal almamebe tawtebe e der nakshoto lamur golidi ndi ha e gure mawde tawtede e der leydi hekalan on batake non ko wano erade faade ben kay almamebe nde badata e der khutbaji mumen aljuma benuddo ko faati e jertinde e bedo dartribe yeyde medicamaji e taw ko medicamaji contrebande di mojjani e di happumen gasi ha e marsi ndu suji cuutudi kala jeetedi e der supermarché e der jehe dum nan o wadino erango faade ben joni kadi
e odo aljumam o wadi ko batake faade e ben alma mebe kanyin kadi ne badata e odo nyalawma hande o jofi tigi ko dido accidentaji taw ko accidentaji jokkondirdi baroji yimbe e kala saha taw kadi ko wangoji musdi ha tenti e dow ngollo lawol bitengol route de l'espoir non woni lawol ummingol nakshoda faade fuuta accidentaji kadi buri hewde ko adi butel mide e ko sa benni butel mide sede falnde butel mide ko don tigi accidentaji burdi musdi di ko don waawi tawede hollira wadi erango non faade dendangal alma mebe ne badata wadata ko e dara khutbo men ne jertinta dendangal la beena dognobe werlaaji ne jaatata jam jam mbele dina accidentaji ne usto mbele maldi di ne usto kadi material kewdo bonoji e kala sahaare waawa ustade hollirama non e aljuma bendudo e le batake mo wanno faade alma mabbe hollirama tigi alma mebe hewbe ne feri ciftorani ko wiite pharmacie saka non ko wiite boutique divers yoga mabbe e dara khutbaaji mo na badani hena erango o irinongo hollirama non e odo saha kadi yimbe hewbe hollirama tigi alma mebe hewbe alma jamaaji kewdi alma mebe men jogi tan ko khutba goto ko khutba goto be kewi khutbinde e kala saha kadi khutbaaji kade de won non khutba sellata so wana e demgal arab ko dum kadi yoga e yimbe nanata e arab hay wow ko dum sabi non hay so gertino kewda wala ma e khutbaaji yoga e yimbe men bawata famde ko halate e dina khutbaaji ko on taw kadi khutba foti wonde ko jertino jertinde yimbe non e gonka wana e kala saha ha joni kabruuji men e demgal pulaa senu mi mato leydi mo ritani ko to leydi senegal panana balle tati cendan non caggal de khalifa sall yaltino tigi e der kaso ji de bisse o fuddima ziyaruji makko ziyaruji non ko yettade galleji modjube e yett jurade khalifaaji khalifaabe diine tawtebe e der leydi senegal nyalawma hanki onon kanko khalifa sall kanko fufi tampudim o jetti werla makko kanko e yimbe makko burbe battade mo be badi jilluji mabbe juriade galleji taw ko galleji ardibe khalifaaji diine be juurima non be juri non ko odo galle taw ko galle wiitebe de umariyen galle umay khalifa umariyen non taw kadi e yettim be jitti non be juri ton ko cierno madani tal cierno madani tal gardido umariyen taw kadi e nyalawma hande o ko allah kanko tigi allah wadi khalifa general galle amna galle cierno muntaga tal be joddi man tagal de be jetti do non kanko seri kanko khalifa sallono suuti ton kongudi o holliri hena weltare makko no feewi holliri tigi addimo don ko juraade cierno e salminde dum e yettude dum e jarnude dum e tampere tampuno gila kay duubi di o nangadi kalam o holliri non o medani feccede sikki makko wande soutien o ciernaajo o do taw ko bitel cierno madani tal medani ittude soutien muduma faade e makko dum non ko weltare mawnde wodani mo no feewi o mo andina kadi khalifa on wande e o do saha joni mo woni hay neddo goto ala mo jogini bernde bonande hay bernde neddo goto ala mo jogini nguto o mo andi non ko nangge demo o dumbe demo e dido kasoji dido duubi kalam o holliri ko hoddira taw kadi ko allah fesno dum e tiide makko ala fof no wawi wadde fere hawa salat dum ko hoddiro allah fesno dum e tiide makko dum wadi o dumbam di allah hoddiri yo woppende kadi o pama taw sammatinani dembatinani o pama dum non o mo jabi hoddiro allah ko juldo o mo andi hoddiro no wodi khalifa general o non khalifa no biteedo cierno madani tal holliri hen weltare mum no feewi e didon kongudi cangidi tagal dum non ko don tigi sherif o werti juude mabbe rokkibe doobe poppi e jese mabbe ko don be jetti werlaaji mabbe be jilluyi kadi galle o weda taw ko wiiteebe be jilluyi galle biiteedo sherifa mamadou lamina lahim non ko galle layenen taw kadi ko galle diibe do wiiteebe layenen de be jetti ton de kadi ko diina kongudi taw kadi ko kongudi cangidi di wa halodo to yeso cierno madani tal ko din kongudi kadi woni di wa haliti yeso o don khalifa taw kadi ko khalifa layenen hono sherifa hono cierno sherifa mamadou lamina lahi o holliri tigi wonde cewi weltare makko no feewi o holliri kadi o welda makko no feewi e ngudon jillu e goppitgol o do biteedo khalifa sall o holliri kadi cehlagal khalifa hakuna makko e fali khalas hakuna makko e khalifa sall ngal don cehlagal wana cehlagal joni cehlagal boygal no feewi o holliri non khalifa sall mi serano e saha mo wonno maire mo dakar senana e kal saham addude balle pajun no feewi faade e galle taw ko galle seydina imamullah non ko weltare mawnde no feewi yidemo e odo saha joni tiagal dum non ko don tigi kanko sherifa mamadou lamina lahi o doni khalifa sall e ardibe mum e doftidibe mum fof ko tiagal de be tuti e juude be poppe jese mabbe ko don tigi be joltin e dabeje mabbe be parti to galle khalifa sall siftindi on non khalifa sall ko altine bennudo wopano e kasoji taw kadi ko dumbono de der kasoji ribis o wadi non non tiagal ne wato na balde temedde jene taw kadi o woppitino ko imbaadi grasa presidential woni ko lamma p
président kanyum tigi wopiti mom ha joni ko leedi senegal la kedden jien ha to yembel police mo commissariat mo yembel garde golo commissaire ibrahima diouf be pawi juude mabbe non e wuybe taw ko wujjunobe chapande jeegom e joy ton taw ko gawri makka wujjunondi e ndera port autonome mo dakar bin dulen wo e ndera dum din port din toluji non di gujjuno tigi ko ndera odo entrepôt taw ko société jippinobe e sarsobe marchandise uji taw ko société biyeteedo ITSN de ben non gullitnoto police o wonde camion aji didi hen ha dimdude ha teddi gawri makka hen camion goto ko chapande tati ton hen goto na rimde chapande tati joy ton dina camion ji nana kanje didi kala ko makka woni majji cagalla dina camion aji non ndedi ummino tigi di pano tigi ko ndaram odo didido depoji tawteedi to yaraka ko do non camion aji di mbada detourner taw ko bandiji e complicité wondude e chauffeurbe be ko non tigi be detourner dina camion aji be nawi dumen to yembel de police yembel non de hebi tigi on kabal ko don tigi udditi hen losngoji mum be boyani mum ko don tigi be tawi wonde camion aji di fof jippini makko ye yamata ko jamma yeyira be tawi kadi ko patron goto kewdo khalis no feewi kanyum yaltini 8 million francs CFA ko kanyum tigi yobi camion makko fof dore ha labi esa mabbe jitinde kadi be kolli tigi taw on commerçant fuddima on commerçant non taw kadi ko biteedo Aliwa Touré chonodo on makka taw fuddima yeyde yoga e commerçant ji tawteedi to keur amassar ha commerçant tawteebe to tiwa wona peul ha tawteebe to charo kala o fuddima yeyde dumena dina makkaji non taw kadi holliraama e odo saha joni yoga e mabbe puddima nangede yimbe jena gila e wibe be ha e sonnobe makka gujjaadam e odo saha joni puddima nangede kadi losngoji nana jokki mbele kambe fuf be biyetteba taw kadi be nangira ko nguyka be nangira ko association des malfaiteurs faux et usage de forme en écriture ha joni ko leydi senegal cekedo den boyata non ma leydi senegal ma burto hay leydi nigeria e odo saha joni taw ko leydi nigeria buri wonde leydi e der afrika la hewde gaz boyata non ma leydi senegal ma hepto leydi nigeria ma ni mbien datto dum to banki ke bangue hewgola gaz dum nan ko do e 2020 woni tigi ko do e hitande tan sabu kay odo societe biteedo cosmos energie chatal cosmos energie holiti tigi wonde boyata mabbe afa usine didabo boyata mabbe afa usine taw ko usine gaz didabo e der leydi senegal on isine non avete tigo FLNG woni tigi fuling liquide fluide national gaz wala sen kale le demgal français wen gaz naturel liquifié flotant ko dum tigi flotant ko dum tigi woni inde on isine ko isine non ci gowa gaz taw ko gaz naturel taw base mum ko ndiyam geje ko dum tigi woni ko fewnite on isine non so on isine non so yon isin non wadama inder leydi Senegal ma leydi Senegal burto geydi ma burto Nigeria ni hewde gaz odo gaz non ka odo gaz kala odo gaz kala koy woyndu taw ko woyndu mawndu no feewi witendi lo grand tortue taw kadi ko leydi taw tendi maaji kaden hakkunde leydi Mauritanie e leydi Senegal taw ko leydi leedi dendi nduna woyndu hewndu gaz no feewi be kollidi kadi leydi Senegal kadi no jogi woyndu wondu taw kadi ko burndu dun hewde gaz woyndu witendo yakka terenga yakkar kerenda nduna woyndu kadi so tawi kay no feliti gollede ma isin goddo wadde ton taw ko isin gaza chatal isin gaza biteedo GNL woni gaza naturel liquifié dum non ma wonana leydi Senegal ngartam mawdo no feewi ma wonanbe kadi bamtare mawde no feewi sanne ha joni ko leydi Senegal kedo den kalene biteedo Abdoulaye Bass ko karolel woni bado karoje o mo yare duubi no gaza joyi o darino ma yeso nya o beto Dakar o tajana mo lelo duubi didi e kaso taw hena lebbi jeegom ko kaso ferma kanko non o nyaawira tigi ko yinnode de viola suka debbo goto biteda Aida Badian ko on tigi o yinno wadde viola e der legal bitengal Daru Salam o nono nodduno dum ko der galle goto gonnodo e maheden ko don tigi o yinno heptude on Alaysa Gela Fatuma hon non fa cagal dum nanan ko don tigi on wulli gulali kewdu ne feewi ko don tigi non yimbe ngari faaba demom ittima yimbe ngari faaba demo ittimo e dono hono odo biteedo Andre Njoganjayi ko kanyum tigi fa bi odona biteedo Aida Badian sabu kay ko on itti odo biteedo Abdoulaye Bass ko on ittimo dow makko on kanko Abdoulaye Bass non biiden ko karolero mo yara e duubi nogas e joyi ko karolero mo yara e duubi nogas e joyi taw kadi ko desdo o mo jogi bingel o nyaawama non biiden duubi didi e kasom taw kadi o mo yoba amanda chapande mo yoba ben sapo joyi France CFA sapo joyi usinere France CFA ko dommage intérim dum ko debbo o mo yinno wadde violo kadi jeyi e den coopérative seno mimato leydi Senegal ko
to leydi Mali paaden laamu leydi Mali be kolliri tigi wonde bilan militaire uji wasno be pitale mun e walde bulli kesi wannode nyande talata be nunde be kolliri tigi wonde bilan o be diima e oro saha joni nyalawma redo balle fo be kolliri noko no gasa joyi koninke kanyum wasno hena fitande mum nyalawma hande o be kolliri tigi ko chapantato en jetato militaire kanyum wasi fitande mum fodde chapande jeegom wala kene bura ha e oro saha joni ko ronkube yitede woni ko wite porté disparu ha joni ko leydi Mali keddo den bisa goto taw ko bisa mawdo balanodo yangara hakkunde bamako e kotunum ko on bisa sumi tumu musguna feewi taw kadi o mo rimdi yimbe ha heewi o mo rimdi kadi marsidi bagasuji menan on bis non o sumi ko ha o wonti laala gal ko buri hulbinaade hen kadi ko hay neddo goto gonnodo e bisem ala hena piddudo no furo babiraado goto non holiri hen metti mum no feewi e sunare mum sabu o holiri e der on bis sukabe makko tato ne gonno e der on bis hen mbasi pittadi mum menan dedo debbi fof non hollirama dido lebbi kala non hollirama leydi Mali ne heewi cadele accidentji badi ni henen dum non lam ngune foti darade no dole mum ponno bele kayne wawa yurnitade dedo gede badi ni bele wawa ustade en dara leydi hen ha joni ko leydi Mali kedden fama woni forces armées maliennes ko dadibe leydi Mali dadibe leydi leli non haysinno be kalani e hodo sakam hollirama tigi wonde haysinno be kalani hollirama be kelrin tigi wonde be polama e hodo saha janguji pelle cebbitide e mabbe gila nyane bannodi gila nyane chapantati lewrum septembre taw kadi ko yande ben gari ha e der kanwuji mabbe taw kanwuji militaire uji gari ha e der kanwuji janim e mabbe jadi e kabbirde mabbe nawi mare mabbe yimbe jadi e kabbirde mabbe dum non ko wol hedri tigi wonde ben natti hulde be walla kolri tigi ben nan jenana kanyimena buri be dole pular non e heewi wide yaade do wuro e gesa kedi dum ko idaade dum dawde kono kay jettude chammeje mom toro dum kadi gilli yaware e oro saha joni bone kay yoni e kala saha ben paddobe e lawol ene ayne mabbe mbadabe jeejeji so wonde kadi batti arde ha e der kanwuji militaire enen jene mabbe taw kadi ko kanwuji to wete bere rougen walla taw koni ko be burbe ngardude ha e G5 Sahel enen badan janguji faade mabbe ko hollude tigi wonde be polaman cagdal nonde kambe koni ko be leydi Mali be fama be jinno tigi abbaade ben wadde din janguji wonno nyan 33 lewru septembre mabbe noddi kadi ballal faade be do koni ko be witebe Barkhane taw ko koni ko be leydi France ko ben paabi ben ballunobe kay ngam yidde wawde abbaade be do koni ko be do taw ko dadibe jeebe pelle cebbitide dum fofa hadani pelle cebbitide pibe ton pigal musgal feewi ha mbare mabbe kene wona chapande tato en jetati neddo majjine mabbe kadi walla tahi e mabbe fodde chapande jeegom ko ninkim ha e odo saha joni haydara yi hay goto andana tobe ngonim be keftanama kadi otoji kewdi taw ko otoji militaire be keftanama petelaji be keftanama kure kewde no feewi dum non en tenkina tan e odo saha joni wonde pelle cebbitide ko burbe be dole ko buri hamnade kadi e ngudo jango walla e dedo walde wande to bulli kesi hollirama tigi ko fedde cebbitine ummede ha deedi Burkina Faso witen Ansar al Islam ko kanyum en tigi kebi ballal pelle cebbitide gonde tawtede e der leydi ha mbaawi wadde jangu mbaan nguni hennene ñango musngo baama deedo wolde non ene tengtina tigi wonde e odo saha joni deedo pelle kala walla mbiyen beedo dadibe kala gila dadibe leydi France be Barkhane haa e beedo witebe munisma woni lafaaji mbulaaji haa e deedo fedde witende G5 Sahel tawtube fama woni forces armées maliennes hollir tigi e beedo haa e odo pelle tigi ko wite échec woni tigi nonki yettinde faandare jinno e der leydi Mali ko buri hamnade kadi e bolde deedo bulli kasi ko buri hamnade hen ko beedo malinaabe dadibe tawa kadi ko jeeyaabe e ngarta ko malinaabe ni tan kono non ko wanambe ngallo catal witebe G5 Sahel ko ben tigi piaton ha nangi e boggi ha joni kabruuji men demgal pular leydi Cote d'Ivoire waddani leydi Mali kalene odo bitedo Jaga Mangua ko president conseil régional ko kanko kadi woni ciukko kaado landa witeka PDCI kanko non ko kanko nangano taw kadi o nangirno ko tawede kabirde guerre e jassiji kewdi e ndera galle makko ne mofta henan o darima yeso nyaawbe non lawma hanki o tajanama mo lelo duubi joyi e kasso o mo yoba amande kadi millionaji joyi e duubi joyi kadi o e duubi joyi kadi o jeetaake e wadobe dawrugol woni tigi o suwataako o jeo suwetaake o jeetaako o suwataako o suwetaake on ko lisi duubi joyi taw kadi o dillata e dawrugol kanko non o nyaawira tigi mbi den ko tawede arma kewde e dara galle makko holiraama non gila subaka law nyalawmo damini nyaawedo gila subaka law to tribunal mo bokke taw yimbe heewbe yaadibe makko yimbe kaado landa wite ka PDCI taw yimbe heew men
en gari no tigi darade damala ona tribunal namdade de woppite ko buri yawde ayachaade garmi ngara musi hakkuna mabbe datibe ha neddo goto jamburu wasi hena fitande mum neddo goddo kadi barmi hena koto leedi cameroon a paden paul biya ko horjo leedi cameroon o rokki yamirode nonde temet tati e chapan tati e tato neddo dumbo nobe sokonobe dara kasoji taw kadi ko jiabe e ngallo bagge witeda anglophone de goppite ko buri yawde e yaachaade gollo goppirgol non ko yidde hoybinde e yidde tentinde e gilde makko kay e odo saha joni ko wite dialogue national woni kaldigal hakkune makko e yimbe leydi ndi do ngallo kaldigal non holiraama tigi wala gollo goppirgol yebe gollo doppil don non woni tigi wonan tan ko beedo yimbe ta ko be ciwano nyaawede tawam dendangal nyaawanobe don nen tajena kay yo lere kaso ben hay gote mena woppitaka ha tenti non e odo taw ko bannodo hore mum wite autoproclamé woni tigi hollide ko kanyum woni horejo bangé anglophone biitedo Julius Ajuka Tabe on non e odo saha nyaawanodo ko boyen taw kadi o tajena ko kaddi ngurdam makko e kaso o mo tawé non e dara kasoji yide yawunde kanko o jeyaka o jeytaaki kadi o jogarani jeyeden e bena hebbe grâce à présidentiel koto leydi Nigeria paden menno be wonde président e dara deede Afrique jodino ma batu men taw kadi be jodi koto nyaamen lamar go leydi Nigeria be joddi batu ngo non ko horejo leydi ndi hono biitedo Muhammadu Yusufu e yede jiya non e ben arabe tawtrede ngun batu ne jiya hen non o do biitedo Nice Forest golom ko menno do wonde horejo leydi bane goddulaga Jonathan ko menno do wonde horejo leydi Nigeria e horejo leydi Nigeria e o do biitedo Elena Johnson Sherlif ko debbo menno do wonde horejo leydi Nigeria be do non ko kanyimen tigi ngari tona jodade ngun batu be ngari non ko do inde ngal do chatal biitengal national democratique institute ngal chatal non ko edo sa non batu ngun non ko batu ngu balle tati holko addibe non addibe ko faandara mabbe non ko odo sa ko jettude peje mele der Afrique kala ko wite 3e mandat ene natta halaba ko wite limitation de nombre de mandat wonde president fof tajene ko mandaji didi ko lawol gotol mandat gadano so gasi watta mandat goddo jomum yaha lawol mum ko dum tigi be jidi silude e der dongre Afrique kala ha e be jidi kadi ittude ko wite kala horde leedi so ari ene heewi hay so tawi ndine leedi ne jogi ngala kulal e me heewi jomum nodda ko wite referendum waawa mem yidde memtade tunura gal leedi ngam yidde dajjide kannar taw ko kannar cogdo ngal kulal ko faati limitation de mandambe le jomum ene waawa duumade e laamu dum non be jidi ko yo iwa halaba koto Afrique du Sud paden Mohamed Bouhari ko horjo leedi Nigeria amo tawe jillu makko ngo balle tati jillu golla e ciitagal e der leedi Afrique du Sud addimo to non ko yindirde e sifundirde hesitinde e nyaasade ciitagal e te coopération to bangue fagudu e to bangue commerce hakkunde makko e nando makko sehil makko horjo leedi Afrique du Sud biitedo Cyril Ramaphosa be joddima non be jewtidi ciifande kewle ciifama be kali kadi ko faate ciadele o do saha joni ko Afrique du Sud nabe tornato hobbe no feewi ha tenti non e hobbe ummibe e der leedi Nigeria tornatebe no feewi ci ha joni kabruuji men e demgal pour ha joni kabruuji men e demgal pular ko to leedi Burkina Faso paden so tawi kay fedde G5 Sahel tafonoma ngam reden fedde non ko rendine pelle de joyi woni leedi Burkina Faso e leedi Mauritanie Mauritanie leedi Niger leedi Tchad dena leedi non ko ngam yidde se rendinde sembe mo en haptade pelle cebitide tawtede e der afande Sahel e odo saha joni non fedde witende fedde wonde G5 Sahel tafama den fedde non tafi dum ko dedo pelle cebitibe debe kabanno kanyimen pelle joyi den tito non tako pelle cebitide kanyime koyo men tafi ngalo chatala bitengal G5 Sahel be ngal chatal non G5 Sahel didi bangal non woni faandar mabbe kambe ne ko wawde dartade e wawde haptade de don leedede joyi rendinbe sembeji men ngam yidde habade be koliri non e odo saha joni faandar mabbe arde non ko tuufade wala men ko jobe jofi ko dido leedi witeni Burkina Faso ko Burkina Faso be jidi jofade be koliri tigi wonde Burkina Faso ko leedi so tawi kay ko base taw kadi ko base arrière modjo wonante be sabu kay be koliri leedi Burkina Faso ha tenkitude bangere rewo Burkina Faso waddani kerol hakkunde mabbe e leedi Niger e kala saha to be jidi memoyde ton ene webani be waddani kerol hakkunde mabbe e leedi Mali kala de be jidi yettade ton be jaha ton be koliri kadi wonde so tawi be leedi Burkina Faso kadi to bangere rewo ton so tawi be kirdi e be mbayi waltoyde to Ouagadougou lamar go leedi ni so tawi kay e be jidi wadde ton an janguji mabbe dum fo be kadan no be koliri kadi so tawi kay be mbawi hebde leedi mbayi bonnude leedi Burkina Faso ha be kebi dum e leedi ele kewde ta ko jimde e mayo be mbawi yettade dum en ko wayno lido leedi witeni Togo ko wayno leedi Benin e leedi Côte d'Ivoire kala so tawi be kebi leedi ko leedi Burkina Faso ene wayno dede leedi ele kala be mbawa yettade dum e kala saha ne be mbela ko dum nawoni faandar mabbe e odo saha joni dena pelle joyi sembitibe non rendinbe dedo fedde witende 5 Sahel ko dedo fedde ngallo chatal bi
biyetengal Ansar Din et Front des Massinan et Ansar al-Islam et État islamique dans le Grand Sahara yentude e bedo witebe al-Murabituna ko do de pelle joy dendini dole men ngam yidde habade be pelle petayid habade de do leydede jeyade de do fedde witende G5 Sahel musibe te duwen en bada erango ha joni faade dendangal bandirabe de noti toy fedde heblo sukabe Afrika kala non jiddo jeyade fedde heblo sukabe Afrika tawi ko wonbe to leydi Espagne jomum nan dara ko Mamadou Ibrahima So Mamadou Ibrahima So numéro makko telephone ko 632 54 77 24 walla nodda so tawi ko wonbe leydi Italie nodda ton ko futankili ko 324 619 94 34 walla nodda demba wan to leydi Italie numéro makko ko 347 572 34 50 walla to leydi Belgique wonbe to leydi Belgique ene mbawi noddude Mamadou Boubou Ba numéro makko telephone ko 465 13 68 38 dum non ko ardibe pelle heblo sukabe Afrique tawtebe e dara dongro Europe musibe te dum do wonno ko tongulen kabruji men demgal pular ko musidde mon Seyid Mono Khadi Abou Ba fetti ko malaake jam jamala jogomi jogon